weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takusan yoni ha toon to bépar baño bocci dormos ko on takusan yoni ha toon to demet ko on takusan yoni ha toon to kuylel galle siley coyel fall ene jeeya e gardidi kabaruji men ɗo e nder leydi hono mauritanie horejo jagonde leydi hono mouta mouhtar woni ndiaye yillima kay e lamorgo leydi hono mauritanie hôpital national mo leydi hono mauritanie wawi hono wiide wonde waɗi kadi hono nanodiral mum hakkude mum e safrirde mawde wonde toon to leydi frayse lamorgo mum hono paari leydi hono sénégal toon to Ziguinchor kamɓe de mbawa kadi wurminde taw kadi ko jeere tillen wonde toon nde gam mawninde kay taw kadi kono jeygu mabɓe leydi mali toon de kadi koɓe kulino ko wawi hono arde toon so tawi hono carburant wawi arde toon e nder kay lamorgo leydi ndi min jaaha toon to Côte d'Ivoire Guinée Conakry Madagascar Cameroun Algérie joola min jaɓeri min jahloyde France leyɗe Amérique Pakistan haɗo goɗɗe joni joni min jaño e Cabrindi salade aadi ɓuri fettude aadi ceernama Tijane Diallo gorko ko melga wuɗo inneji wi ko fettata aadi walidire ñande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare tv ceernama Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde balawale tan walla kala ceernama Tijane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa jiirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceernama Tijane Diallo ɗo yawrani ɓiyen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceernama Tijane Diallo ne yawrani ɓiyen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceernama Tijane Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal raf mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjindeji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjindeji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden danɗo faade makko korelete ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv korelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma korelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe korelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi korelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moƴƴi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de korelte ene humta on haaju korelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.korelte.com ma jangan hoorema kala korelte an toƴiɗo donkoɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala korelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o
Saidi jokkondirde e tombode ɓurelte beele mbawa jokkondirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Ponji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe korelte kawispol e muɗum kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. ko joni min gaɗa dalla moon computer moon e ɗemgal pulaar e ñalawma hannde o tawa ko dew hoore bira sappo e ɗiɗi lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi to tawi koto natte ɓosoje to ha mbawon yiide ko yimɓe mbaɗata ko kono Saydou Abouba to lik seyba hono gorgol so tawi ko ɗo e haaldere nde ko Alsane Oumar Bocco gorko mo sarnogo ɗon mbiɗen e gardinde hono kabaruji men hono eɗen waɗi rewi hono gardiɗo hono jakkoɗe ɗo e nder leydi hono Moutani biyeteɗo Moukhtar Bouna Ndiaye o yillima ɗum noon e nokkuji kewɗi ɗo e nder taw kadi ko laamon ko leydi hono Moutani ko yowiti e taw kadi ko pewnugol wuuro Nouakchott o fuɗɗori noon koto Bowal laaɗe diwoje to amo ara o naati noon ha e duuɗe e nokkuje kadi taw kadi ko nokkuje cafroɗe ngam ƴewde hono taw kadi ko projet ji o wuuro ngo halno sifori gila e laabi ɗi pewneteɗi ɗi hani e mantere ɗi halno sifori ko ɗum ko wonno e jillu makko e ñalawma taw kadi ko hande o safride leydi hono Mauritanie hono mawde biyeteɗo hôpital hono national wi taw kadi ko hestitini nanodiral hakkude mum e taw ko safride mawde wonde toon de leydi France lamorgo mo paari fodde duuɓi hono 5 ɗum noon jagolgal Espagne elo wi wonde hono ɗanniyankoɓe Mauritanie rewannoɓe ɗo ɓe ɗum noon ene pewi toon to île Canarie ustima no fewi fodde 50 e ɗiɗi e nder temedere wonande ɗiɗo lebbi jeenayyi taw kadi ko gadani e nde ɗo kadi ada ko hirande ene wayno ɗo ko syndicat jangguinoɓe ɗum noon wonɓe ɗo kadi mbiwonto taw ko nord mbi wonde kadi gardiɗo hono jakoɗo nde wi wonde ko yo jangguinoɓe goto fof yo daro darde mum mantinde gam wadde golle hono mantinde kamɓe mbiyata koy kankone ko yo waɗa feere o ɓeyda tawde ko joɓtele taw ko primaji jangguinoɓe ɓe ɓe ndewna ɗum e lawol poccugol wonande kay hay logementji ɗi ɗum noon kaldigal ngal noon o wawa kadi taw kadi ko toppitede fodde kay go foof heeɓa fodde mum e oɗon saaha ni kamɓene ɓe mbawa wonde wadde hono fodde mabɓe nde ɓe poti wadde nde to leegal to jinin gorko goto dey ruttima toon e joomum caggal kay nde o yuwa taw kadi ko labɓi tawa ko taw ko bandiji naati e galle makko gam wawde ɓeɗon taw ko guyka ha jooɓi kono pittali fono fittandu ono makko ɗum noon ene wayno dey toon to leydi Sénégal ko toon paɗen ɗum noon ene wayno to leydi hono Sénégal wonande kay toon to Ziguinchor ɗum ɗen ko ene wayno ko jeere hetere Poul tawde ko toon to Tilène ɗum noon mbiyata ɗum ko noyau commercial ɗum noon pour faire ko ƴellitagal e oɗon nokku ɗum noon oɗon programme taw kadi ko kesagu ko fadde noon e wadde kay e rewidade ɗen jeehe gonton ɗe wonata kay ko ñande altinare 13 lewru yorkoma ujunaje 225 wawata hono hurbidede ɗum noon one marché taw ko Tilène toon to Ziguinchor ɗum noon wonande kay taw kadi ko ɗin taw kadi ko habaruji taw kadi ko wol fajiri wawi kadi yetti ɗum wonata oɗo habaru ko fadde kadi e ndeɗo jeere fonde kadi taw kadi mawde woni ko jimadi jagorgal ko fatte industrie kañum e
commerce wawi kadi wiide wonde ko oɗo projet ma wonan kadi gartam tigrigi wonande kadi tawade ko leydi hono Sénégal hani tawde koye diwan banque worgo hono Sénégal ɗum ɗon ɓe mbiji ɗum ko noon ko wiide ɗum ko jeeyirde taw kesam hesagu kadi ene waɗi ko wiyete kadi tawade ko tawde jogui tawde ko sécurisé no fewi ɗum wonata hono jeere nde fandare nde noon ko wawde ƴellide faggudu leydi hono Sénégal ko fatti noon e ngal ɗon taw kadi ko oɗon banggue commissariat central mo Dakar on oɗo tawde ko Soya Diagne ko directeur général tawde ko média tawde ko gonɗo tawde ko ligne ɗum woni Dakar wa ujunaji ɗiɗi e nogas e goho kanko de ko jagganoma toon ñande asatare sappo e goho lewru yor kama ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko adi ɗum noon omo nawe toon to commissariat mo central mo Dakar ɗum noon waɗani tan hay ɗum waɗani tawde ko woni ɗin kadi o hojomaji o wawi hono ɗaccirede o fadi hono galle makko ɗum noon ko wonande kadi wiide wonde ko e oɗo saaha toon kam jaggue ɗe ɗum noon wona hunde nde ganduɗa hoorema ko hunde taw kadi ko e kala saaha ko hunde waɗore oɗo biyete taw ko artiste Ken Abise kanko de wawi hono nomede yo won kadi jogui konngol taw ko cercle des administrateurs publics woni CAP oɗon kadi taw kadi ko toɗɗugol makko hawruno ko ñande asatare sappo e goho lewru yor koma ujunaji ɗiɗi e nogas ko toon to hôtel mo mbiyata hono noom taw ko caggal kay de borko mabɓe ɗe mbaton kufta ndungu wonande ndiɗon juɓɓuli ɗon kadi taw kadi ko présidente taw ko oɗon ko mbiyata wonde commission e tawde la communication tawde ko e relation tawde ko presse ɗum tigui o wawi hono noɗɗede toɗɗede toon min jaaha toon to Madina Gounass wuuro teddugo tawten Amadou Samba Lo e baynogol hono ceerno o wawa hono artande men hen. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinma Ghali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass ceerno Alaji Amady Tidiane Ba khalifa teddude Madina Gounass waynima dental ngal waynima julɓe omo yaha to Dakaru lamorgo leydi Sénégal ɓe gandi guil rawane o wayri toon noon kadi ceerno Hodri Hamdane Lamine omon yaaha kala ko gollitoɗe moƴƴere kamɓe dendagal heddiɓe ɓe gollidi ɗum wonɓe gaari kadi kala ko golli moƴƴere kamɓe kadi ndendi ɗum ceerno Hodri noon oɗo saaha ko saaha guese wona omo yaafi bandiraɓe banggue duuso ngo e on saaha bandiraɓe kala kadi hawri koko aset ene gandi ko dewon guesa ceerno dendagal gursoraji ɗe kala e wuuro ngo kala jantodira jaaha jikkire makkari ndi hade kadi maaja o walla guerte natanede bandiraɓe kala nani gon erako beltima kono kadi bettima hano hannirta ni ɗon kadi en jeehi ha 1 heure pawɗo e on saaha 1 heure ñalawma won 13 heures ko nden ceerno e seto dendagal gendarmeɓe mbawi en arde wallude dental ngal no ceerno yaari toon to Tambacounda e on saaha noon gendarmeɓe gardi e on saaha ceerno waɗi duwawu bandiraɓe juɓɓe kala maddi duwawu inde ceerno ene inna Allah en mbiya koye lollo en inna Allah ha ceerno yalti galle muɗum e on saaha noon ceerno ƴetti lawol faade toon to Tambacounda e wonno ceerno kadi hitande sen yaha toon Dakaru so ari ha Tambacounda ɗon hewno walde so weeti e on saaha ɓenna yetta avion o ɓenna e oɗo saaha noon alhaali addiri ceerno ko immima ɗo Madina Gounass ɗo ko direct aéroport Tamba o yetta avion o faya toon to Dakaru namogol en sigal e o saaha dental ngal juma boppo e diwan mum kala kamɓe kala machallah eɓen cumba eɓen cajo eɓe belti en ɓeyti kamɓe kadi mbayri yiide ceerno ɓe mbayri kadi juutude ceerno e wirtude muɗum wadde kadi o dumona kala ceerno fodde ko wonata toon ko maɓe gonde ceerno e jama ka kono kadi maɓe ceerno jokki annama dendagal galleji diine taweteɗi e nder li Sénégal ha e diwan kadi e kuuɓal musidɗo mon Amadou Samba Lo e Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Ghali Abouba. Allah jarama Amadou Samba Lo ko an uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar to leydi hono Sénégal ene wayno to leydi hono Mali to nde ene wayno hono taw ko laamu ngu wawi kadi kono wiide wonde kadi ko ɗaminno ko ɗum tigi dañi toon to laamol ko leydi hono Mali to rek ngam wawde kadi dañde convoi taw ko sitarnoji baɗɗi kadi taw ko kadi ɓeno gaari ha toon taw ko noon ko huniyankoɓe escorte ɗum guila frontiére addi ɗum ha e nder laamol ko leydi hono Mali ɗum noon wonande kadi ɓe mbaɗi dañi welamma e waytare ngam wiide
wiide kay dañi carburant ma won kadi dumunna eɓe jogui ɗeɗon caɗele nde tawno wonde ɓen jihadiste en enen goni toon to frontiére to ene kaɗa ɗum noon carburant nadde e nder leydi ndi ɗum noon ko uddude ɗum tigui rigui kono e oɗo saati enen mbiya tan ɓe mbawi kadi dañde kadi ko wadde kono ya garta e dañde hono oɗon tawde ko carburant toon to Côte d'Ivoire ene wandi toon de temedde ɗiɗo tawde ko pawɗi min naggama toon gam wadde hunde soppoji mumen e wiide wonde jadande kay hono tawde Alassane Dramane Ouattara jiɗɗo kay wadde mandat nayeɓo toon ko ɗum tigui woni koɓe jagguira hande toon to Côte d'Ivoire ene wayno de ɓe mbawi kadi hono wadde ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi wawde kadi uddide campagne mabɓe fodde kay jonte ɗiɗi gam wawde kadi heblonade wuroji mabɓe ɗi baɗoji ñande asatare e nogas e joyyi lewru taw yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi taw goto foof holla programme mum gam jardibade wona ɓen yimɓe ha mbawa kono yardude mum ko ɗum tigui ɓen taw kadi ko ƴamoɓe fodde kay joyo ene puɗɗodira ganginorde nde ko ɗum nde woni koɓe mbaddata e oɗo saaha mo gonɗen Guinée Conakry yimɓe sappo e jeeyagomo kamɓe de ɓe jeeya kadi hay e landangol ngota kono noon ɓe jiiɗi noon koye jeeyade e ardatoɓe yidde ƴamde ɗum noon ko ardade hono leydi ndi taw wotoji mabɓe ɗi waɗa ko nogas e jeetati bowte ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Madagascar ɗum noon ko woni e hunuyankoɓe jaadi e sappoɓe ɓe erima noon hunuyankoɓe e ɓen tan ko dartodiɓe tan gam kadi leptude kono ɓesgu ene wandi kamɓe ɓe jaadadi hen toon to Cameroun ene wayde kono gouvernement o wawi hono wiide wonde wadde conférence mum de presse gam siftinde wonde taw kadi ko constitution mabɓe o wonde kadi juɓɓudi ndi ɓe jogui ndi wonande kadi wotoji ɓe ɗiɓe juɓɓinta ɗi ɗum noon ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunnaje nogas e joyyi wiide wonde ko wawi tan wiide conseil constitutionnel mabɓe o ko on tigui rokkata taw tan ko jenccudi labtude no fewi ɗum noon aɓe ñagui e ɓen ƴamoɓe goto foof nde ɗoftoto constitution mabɓe o gam kay wawde kay wasde dillinde hono leydi ndi Algérie ene wande toon de ene wayno ɓe kolliti noon wonande kay taw kadi ko finance uji mabɓe ɗi e loi ji mabɓe ɗi ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom ma budget mabɓe o wawa kadi yaade dow no fewi wonande kay nogas e nder temedere fodde nogas e joyyi milliard kalis dollar wonande oɗo budget taw ko national général taw kadi ko wawi kadi ma qime fodde temedere capanɗe tati e joyyi milliard ɗum noon wawi kadi ko wadde oɗo budget fayi koye hunuyankoɓe mabɓe e ɓen taw kadi ko wonande kadi ko budget ɓuuɗotoɗo no fewi ma kadi jeeya kadi e nder tarikh wonde Algérie hono leydi ndi ma waw kadi wadde wonɗen gueɗe ko fati kadi crise gonaɗo o nde tawno wonde ɓe mbi wonde guila leydi Greece nangodiri e leydi hono Ukraine caɗele gaz kay ene godaniɓe no fewi wonande ni hay e jeereji taw ko ele Europe ɗe ɗum addiniɓe ɗon e oɗo saaha ƴewtade ko leɓugol ko matte kay maɓe mbawa kadi heblonade ɗum no fewi wonande kay tawata ko tension ngaji gonɗi toon ɗi hani toon e leyɗele e Sahel ɗe to jolama jaberi hono paɗen takusan yoni ha toon to taw kadi ko Dara Halayɓe galle taw kadi ko Nourou Alaji Mamadou Moussa ɗon ko leydi hono France Emmanuel Macron kanko de o yeehi mawya janggo e ñalawma janggo altinare sappo tan lewru ndu gonɗen ndu toon to Égypte gam yiilade taw kadi ko tabitinde deejer hakkude leydi hono Israël kañum e leydi hono Gaza ɗum ɗo ko fatti hono règle uji won taw ko kese ko fati hono leyɗele Europe ko fati taw Schengen ɗum ɗon kodi fuɗɗoto kadi ko ɗon e sappo e ɗiɗi lewru taw kadi ko ndu gonɗen ndu wonata kadi ñande alatare lewru yorkoma ujunnaje nogas e joyyi ha ɗon ɗum noon wonande kadi ɗen leyɗele nogas e joyyi jeeyade kadi e Schengen ɗi ɗum ɗon kadi mamba kono ƴewde ɓe ƴeewa kadi wadde ko wiyete kon systéme automatique ko wadde contrôle natoɓe e yaltoɓe gam ƴewde ɗum ɓe mbaɗa ɗum to collecteur uji taw ko tampon ngaji wonata e nder passeport uji mabɓe ɓe ganda ni halkoɓe ɓen ko yimɓeɓe ko jahata ko ɗum woni darde mabɓe ko ɗum woni koɓe jiɗi wadde e oɗo saaha joni mo gonɗen leyɗele dendude Amérique ene wayno dey to wayno ko dey ko nulaɗo taw ko leyɗele hono dendude Amérique Steve Witkoff kanko dey o yeehi e ñalawma taw ko to Tel Aviv e to Gaza e wiide kay nangoɗoɓe ɓe kay ma mbaw kadi kono woppitede toon wonande kadi jibinande kono Gaza finiri kay e ñalawma taw kadi ko hanki o taw kadi ko
nyalawma hono gadan taw kadi ɓe mbaɗaka kay taw bomboji joɗaki e mabɓe ɗum noon kadi firti tan ene wayno ko nandiral ngal kodi ko jeyliɗi yo dartu wonande kay taw yo plan mo wonande Donald Trump o ene wayno ɗum ɗo ene mbawi wiide wonde kam fuɗɗima kadi ɓe tuyi fuɗɗima yiide hen gartam no fewi ɗum noon e ñalawmaji hono garoji mbaw kadi ƴewde ɗum fodte medde ujunaji ɗiɗo prisonnier ji Palestine naɓe ma mbaw kadi kono woppede ɓe mbaɗe kadi échange ko ɓeɗon kadi otage uji taw kadi ko Israel naɓe wonɓe kadi wuurɓe kadi e oɗo saaha ɓe mbawa kadi wossodirde Pakistan toon de ene wayno ko janguji bonɗi goni toon palɓodiral mawgal hakkude Afghanistan kañum e Pakistan ɗum no wawi kadi wadde toon ñande asatare 12 lewru yarkama ujunaji ɗe nogas e joyyi wonande kadi ko force talibaɓe e wonde kadi soldaji woni huniyankoɓe Pakistan naɓe ko ɓen pelmodir toon e wonande kay toon to frontiére uji mabɓe ɗi wonande noon ɓe mbi woni ko Kaboul wawi kadi ko tumde Islamabad en ma mbaw ko wadde toon janguji mumen taw kadi ko weeyo e nder kadi leydi mabɓe noɓe wiide kadi ɓen taw kadi ko responsable uji ɗum noon wonande kay ɗen talibaɓe e Pakistan naɓe wiide ko taw ko jayde taw kadi ko AFP wawi bayyinde kaɗo taw kadi ko haala e wiide wonde kadi ko caɗele mawɗe gonani kay hakkude mabɓe e pelɓodire gonɗe toon ɗe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo kumpital men e ɗemgal Pulaar ko ɗo kaɗɗen hen ene wayno to kaɓirɗe towɗe e kakkidiɗe ɗum noon ko Saydou Abouba to Liksey ba hono o gorgol Madina Gounass ko Amadou Samba Lo taw ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Bocce mo gorko mo Sar Ndogo yo jaam jogomon so tawi noon ko tawi ko ñande altinare nde ko Ghali Abouba ɗum noon ko kañum arata e habaruji men ɗum noon ene ciftide kadi hono bandiraɓe ɓe kadi enen jaala e te kadi kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonande kadi taw kadi ko radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema e gartugol Sar Abdoulaye Sarr ɗum noon en jogui kadi sunare mawɗo no fewi e ruttugol e joomum Abdourahmani taw kadi ko Cissé ko jaydiyanke taw kadi ko hayaw habridde leydi hono Mauritanie cankiɗo ñande asatare 12 lewru yorkoma ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗo o sanki e lamɗo ko leydi hono Mauritanie hono Nouakchott birnoyaɗo toon to Sangue Lobali ɗum noon ene mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala ko ni noon woni sifa duniya